en cetirate mum taw ina keddi toon ha joni kono wayata no wano ni bone en gandi bone e ko noon tigui paaɗen koye eɗen gandi inchallah so allahu lamɗo o jaaɓi 23 janvier 2022 inchallah so allahu lamɗo o jaaɓi woni singoji ɗi ganduɗa ko élection ngaji local ɗi won hewɓe wiɓe ene waɗa ɓeni mbiya ala watta nde wonno tension leydi ndi no wayni holno jiruɗa ɗum élection ngaji beela ma mbaɗ walla mbatta ko adi foof ko pamen taw élection ngaji leydi sénégal koko dirtina laabi kewɗi fonno élection fonno wadde koye 2019 wadde ganden mairie ji gonɗi ɗiɗo ɓe goni koye wes mandat mabɓe kono ɓe gonani e mandat ji mabɓe eɓe mbawi wonde légal eɓe mbawi wonde légitime c'est-à-dire no wawi tawde ko gonko leydi ndi rokki dirtingol ngol kono pamen kadi dirtingol suɓugoji ɗiɗo laabi ɗiɗo ɗiɗi foof ina pawi e gueɗal ina pawi e holɗum ina pawi e dow gueɗal politique suɓugoji tampi ɓooyiɗo dirtinede hen sahaji wiye ko wameji ɗi hen sahaji wiye ko ñabbuji ɗi kono ngol ɗo dirtini ɗum ko gonɗen koye disnodiral landaji politique foof jooɗodimo e wonande jaɓɓe notade ɓe eɗen disnodira ɗon ɗo eɗen disnodira noon en cuwa andude hol ko nanodirten to gam waɗoyde en mbawa jaggude son nanodiri e toɓɓe ɗe foof noon on gasni naggon wadde joni nanodiraka naggon nanguiraka eyyi ɗum woni dialogue politique o nde gasi nde wonko nanodira hen wonko nanodira ko hen nanodi kamɓe opposition ɓe mbino ko badgol élection ngaji woto naat 2022 ko leeli foof yo waɗe 19 lewru décembre 2021 wonɓe e majorité ɓe e nder disnodiral mabɓe waɗi proposé kañum wi ko hakkude janvier ko leeli foof ha 31 janvier kañum wi noon heddi hankkadi tawde ɓe nanodirani e nder nde ɗo toɓɓere ko président de la république dottata haala ka kañum suuɓi ladial nogas e tati janvier 2023 ɗum noon ko caggal basgol nanodirde nder disnodiral ngal ɓe mbi woto yawtu 19 décembre walla woto yawtu kam lewru décembre ndu woɗɓe mbi ala heddiɓe wonɓe majorité ɓe woni benno bokko yakar e kala moɓe ballodirta kañum men mbaɗi proposé ko leeli foof 31 janvier walla ko leeli fof mois de février élection ngaji ɗi woto ɓennuɗonete e nder ɗo hooreji leydi ndi taaƴi 23 saabu basgol nanodirde e hono toɓɓe goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe nanodiraka taw ko kanko taaƴi ɗumen ko wayno caution o joni 15 million baɗaɗo o opposition wino ko million ngaji 5 kamɓe wonɓe pouvoir ɓe mbi million ngaji nogas ɓe donki nanodirde arti e président de la république ɓe jooɗodi e ministre de l' intérieur joom ɓe donki nanodirde président taaƴi ɗum e liste foof million ngaji 15 woni toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe kewɗe nanodirama e nder disnodiral ngal kono disnodiral ngal ɗe nanodiraka ɗe ɗin woni ko hooreji leydi ndi taaƴi kono pamen tan kadi disnodiral ngal ina wiye mataw ala ko jibini kono kadi wonko jibini to banggue hayso tawi yimɓeɓe ne jeeya ɓoye mbi ngal disnodiral noon ken natɓe wilde punti nde ganduɗa nde ko hooreji leydi ndi wanno ɗum ken rulliɓe hen waɗi hewɓe wiɓe hay sinno élection jogori wadde waɗata koye fitinaji saabu tugnade hay nde liste binditagol ngol manam uddita ala mairie gonɗo e nder leydi ndi manam mo waɗani duho wonde manam min donki hebde certificat domicile min donki hebde certificat nangam e caɗele mana gonɗe hen ɗe beele ɗa hooli élection mo watta koye dayre cikkuɗa élection ina sénégal de e kala nde élection fanda yimɓe ne hewɓe ne potata ina kewi rendinde kakurteji men kaɓɓo jooɗo pada ɗum ganko élection ngaji guila 1988 guila 1993 wiyete ko hikka pusgu koko waɗata joni kadi ɗum ɗo ko ɗum rulde nde ganduɗa nde ko ƴiwonde suɓgoji jogorɗi wadde les péripéties woni joljole baɗɗe hakkude mum ɗe ko ɗum addanta en jibinoyto kulhuli ɗin ɗon péripéties ko gonko politique gonaka ka ɗo hakkude opposition banggue loppet e majorité banggue aha kay alay sago c'est à dire so woni deux extrémités woni moni foof opposition nangtima e loppet mum tan benno bokko yakar wonɓe pouvoir nangui e alay sago mumen tan c'est à dire dañata ko ɗo hawritte
ɗum ɗo fof yimɓe ne mbawi jogade kulhuli goɗɗi ɗi ko Sénégal waasi hakke sukaɓe 12 e nder filñitere nde ganduɗa nde hayso tawi ko dille rendo wonti dille politique ha Sénégal naɓe maayi hen te ɗum ɗon nden ɗon filñitere eɗen gandi wona tan Sénégal Ousmane Sonko ina nawe wona tan ɗum ɗo kono caawe kewɗe yimɓe fof no gandi caawe kewɗe no coomino nder to ko Allah dandi leydi Sénégal no Allah dandirne leydi Sénégal ina wawi dandirde ɗum e suɓgoji ɗe kono ɗum fof e waade noon kala nde yimɓe ina keblano suɓgoji ko ɗo woni battode haare wona ñande ñalawma o haare ko nde heblete nde e nder keblogol ngol noon ko ɗon andate holto yimɓe payi joni en nan jaɓama kam ndogas e tati o sumgoji mbaɗa ɗon ella ala hen e toɓɓe kewɗe nanodirade e nder dialogue politique o ella ala hen ɗo caɗele woni koye binditgol ngol binditgol kadi ala nde meeɗi wadde taw opposition wiyani ni majorité wi na koko meeɗi wadde tan opposition hen sahaji ko ma yo fichier électoral o yurniti ina wawi taw ɗum waɗama te kadi eɗe waɗama won expert en gaari mbaɗi jurnitgol fichier électoral o kaali holko foti yurnitede hen holko foti fewnditede hen haade sumgoji garoɗi ɗon woni koɓe mbiyata recommandation woni bagguinali ɗeɓe jaltini faade e laamu ngu yo fewndit ɗum ɗon ko adinde enen ɗum yaari banggue e toɓɓe goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe nande ɗum foof e waade noon opposition o e pouvoir o foof eɗen poti famde enen renda ngo ɗiɗo suɓgoji ina certi e kala fanno suɓgoji saabu ɗiɗo ina wawi wasde wadde fitina national kono fitinaji local koko mbaɗata a jarama no fewi damdal ngal kongal cate ɗiɗi goni hen catal gadanal ngal koto banggue liste uji ɗi woni caution baɗeteɗo beele ko neɗɗo foof walla ko way noon caution o haaldata ko e liste joguiɗen ɗo ko élection mo ganduɗa o waɗata koye cate fannuji ɗiɗi fannu gadana o ko suɓade conseil départemental e gardotoɗo ɗum fannu ɗimmo o ko suɓade conseil municipal e maire mum 15 million biyaɗe ɗi ko liste o waɗata 15 million mi rokko yeru Oumar Doro commune yiɗi wonde candidat mairie Hammadi Hunare so lelni liste makko liste o ko 15 million o waɗirta ɗum déposé so tawi omo yiɗi kadi jeeyoyede e conseil départemental ko Matam conseil départemental o waɗa toon ko 15 million ciftinen leydi Sénégal ne jogui hakke 150 commune ne jogui 46 département ko Keur Massar waɗa ko ɗiɗo kala hen mo jaaɗa foɗodirede hen liste o waɗat caution tugnade e ɗum haalis baɗeteɗo o kala mo dañoyani 5% e nder élection ngaji ɗi a perti 15 million ma sa dañi ke 5% nden won ɗon wonno nden kam mi anda joni mbata waylimo walla ongo ɓeydi hen sa dañani ɗum sa dañi ko ɓuuri ɗum sa dañi ɗum walla ko ɓuuri ɗum a ruttete 15 million bannoɗa hen wona ɗon laaɓi ceer ɗum ko hen gueɗal gongal ngal to banggue caution ngaji to beele ɗum wonata teppol hande neɗɗo ne wawi wonde daraniɗo rendo mum saabu ɗum ɗo mairie ji wona président de la république wona haydara ko mone men foof no foti wattude hen hakkille mum saabu ko gurdam mum direct woni e fewjanede ɗo yeti ɗum woto hay goto wi min mi wondaka e kala ko mbawɗa wonde noon aɗa foti andude hol cuɓateɗo o holko wawi jibinandema e holko wawi addandema ɗum noon eɗen gandi politique guila Ablaye Wade are laamu ina udditi seeɗa ina waɗa libéralisé wonno kamɓe koɓe libéraux ji kono kadi Macky Sall ko ari ko kadi wasani waɗede libéralisé ha won yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko wonɓe e tolno towɗo to banggue darajuji taw sa ƴeewi alluwal mumen yettaki ɗon hankkadi moni foof wiyata ndeke minni mboɗo wawi wonde on ndeke min mbeɗa wawi wonde ina wawi wonde to député mata wawa wonde ministre kono wawi wonde député ina wawi wonde maire ina wawi wonde conseil municipal maire kadi to banggue gardugol mum fawaki e towde alluwal fawi koye wawde liggonade rendo mum e heptinede ni e nder rendo mum ko ɗum waɗi kul huliɗe joguiɗa ɗi e nder namdal ma ngal beele ɗum ɗo dey addata yimɓe jomen doolen tan ardade bang yo bang taw won yimɓe wawnoɓe wallude commune o nanɗo kono ngala doole wawde wadde 15 million kono Oumar politique ina jogui prix wonko jarata ɗum ko gueɗal ɗimmal ngal ko
ɗum ɗo ina andi no foti andinde yimɓe mairie wona bolle puyɗe wonde maire c'est à dire yimɓe ina batti ina cikki oɗo fonction maire ko ɗum bolle puyɗe ha ɓurti ɓe ganda maire laamu rootimo gueɗe jeenayyi ɗe fonno waɗande rendo wi ko maire waɗanta ɗum rendo hankkadi gueɗe jeenayyi ina jeeya hen jangde less jangde hakkundere waɗata ɗum ko conseil départemental laamu rootimo gueɗe jeenayyi ɗe foof maire rondima te maire jogui ko boñuji ɗiɗi taw jiidani e budget mum waɗante o jogui tan ko boñuji ɗiɗi te foof so rendinama wonde ina anda wonde mairie baɗano mairie gueɗe village ko guuri 42 goni hen wawa naftude ɗen guuri foof so neɗɗo ina fooɗano ɗen ɗon gueɗe ina foti andude ko fooɗanto ko raw d' abord ko poɗanteɗa ko gestion direct ko poɗanteɗa ko wallude rendo ma kono ko poɗanteɗa ko kadi ko ɗum teddede mawdi ndi namdoytoɗa janggo e jaam ma namde ɗo e aduna holko mbaɗanɗa rendo ma yimɓe ƴeewa mbata moƴƴini walla moƴƴinani ittuma ɗon kono ma namdoye janggo laakar kadi holko mbaɗannoɗa rendo ma nde gonɗa maire nde donc yimɓe ganden tawde tan métier fonction maire wona hunde famɗude kala ko wawi fawede hen yo jomum waɗ ina foti wawde jarde heddoto noon ko mbiɗa ko ko gonga won gollantoɓe rendoji men tawa gona maire gona hay hunde so gonno maire jogui sembe maire ɓurata wawde gollanade rendo men kono noon politique kadi jogui ko prix ko wawi hen wonde foof kam hay goto fotani teɗɗinde reedo mum wiye tawde tan kaari woni to maire minne mboɗo hande wonde ɗo maire ɗum ko gueɗal ɗimma gongal ngal koto banggue so weɓnama ha ɓurti élection 2014 leydi sénégal waɗi ko 2000 liste e nder leydi ndi fof ko ujunnaji ɗiɗi liste aɗa ara hen mairie ji ina mbaɗi 60 liste mbaɗa présenté aɗa ara hen mairie ji kewani liste uji mbaɗa toon présenté aɗa ara hen mairie ji fayi tan koye mairie ji ne mbaɗi joni noon ha ɗum waɗana jurisprudence wiya tawde woni mairie ji neɗɗo wawa nadde ƴetta kayitaji 60 ɗi foof natoyde min ko famɗi fof yo neɗɗo ƴettu kayitaji 5 ɗum ko sénat nanodiri ɗum e dilloɓe e banggue politique ɓe nani ɗum holko ɗum firti ko so woppama yimɓeɓe bellitama yo gon ha moni foof mbaɗi listuji limtinde ko wotata ko e nder ñalawma saabu gotten koye waktuji sappo ko wotata ko e nder ñalawma timmata yimɓe temedere saabu neɗɗo so naati haade mum ƴettude kayitaji 60 natoyde ɗiminde yaltoyde tan so qimama ma waɗa mintaji 5 sa ƴeewi mintaji 5 a sowima ɗum e nder ñalawma o e dartande mbaɗete hen e ko waɗete hen foof ɗum noon ko waɗi gestion de temps nani hen ɗum noon wiyede ɗum yo neɗɗo waɗ ɗum toon min jari gueɗel ɗimmel nguel ko kala liste jaɓaɗo ko fewnoyto ɗum ko yaltata koye 15 millions ɗi c'est à dire liste uji ɗiɗo fof mbaɗaɗi ko fewnata ɗum ko cuɓoɗa couleur ma cuɓoɗa logo ma inde dendagal inde wonoɓe liste ɓe mbaɗe hen ko waɗa ɗum ko imprimé société fof bawɗo gagnade ɗum ittete koye booñ suɓugoji wadde liste uji ɗini kañumen no poti nannude e nder leydi ndi hunde ɗum ɗon ko gueɗal firti wadde koto banggue faggudu wonko wawi dañede hen kono kadi to banggue temps o wonko wawi dañede hen kono noon ko fonction maire o kañum e hoore mum ene yimɓeɓe ne poti wawde andude wona fonction bolle puyɗe ha belaɗo foof wiya minne kayne komi maire par ce que wonno ɗum wellitirte kadi kono noon beela tonngol ngol foti wonde tan koto banggue haalis to mataw kadi tongi goɗɗi ne potno wawde dañede taw wona tan to banggue haalis o saabu haalis o ko mbiɗa ni ko gonga ma riiw won yimɓe hewɓe ganduɗa ɓe ko kañumen ɓurno wawde naftude rendu men kono kadi eɗen gandi sociologie leydi sénégal hannde an Oumar Doro Kumi sa woni ɗo aɗa tampana Hammadou Hunare aɗa tampana nokku o yimɓe fof no gandi aɗa tampana nokku o kono ñande gonɗa maire nde ñam ñande hen batuji mbalata ko galle mon wota hangue noon wota hangue noon a yii kaari fewndi galle mum fewndi ɗum a yii kaari mahi ɗum a yii wota hangue noon gona ɗo mbiyaɗo firti ko e sociologiquement e nder rendiyankagal men so neɗɗo laamima no wawno ni moƴƴinde haade makko wawde laamade fof so laamima wontat ko goɗɗo saabu ko renda makko wiyatama aha koye omo jogui pression sociale omo jogui pression familiale ɗiɗo pression ngaji so gaari nder hoore makko kanko e hoore makko hankkadi so renaki mo cikkunoɗa o ma wonoy hunde so renaki waɗata ko joganoɗa ko wadde wona saabu o natti wonde jiɗɗo leydi ndi commune makko gollantonoɗo commune makko guila haydara kono ko saabu pression sociale fawima e dow makko e pression politique fawima e dow makko hankkadi wiyete
no bande waɗni waɗ noon kaari no mbaɗata ni anne waɗ noon beele ma dañ galle beele ma dañ tereji marma waw yeyde leyɗele eko way noon eko way noon fof fammin tan kam caution o so tawi tan mbo wawi wonde teppol e ko usta liste uji ɗi min kam mboɗo yaadi hen kono kam ko ɓuuri ko himmude ko mairie wonde maire ni jogui prix mi anda noon mbati prix o ko 15 million walla ɓurat ɗon dow kono neɗɗo o no foti andude ko fadi ɗum ko ene heewi saabu laamu koko rooti won gueɗe rondi ɗum yo waɗan ɗum kañum rendo ngo taw kadi booño makko fotani noon budget makko fotani noon koye peeje makko e hakkilantagal makko yaltirte hen ko noon tigui émission men ko joni min gaari min garno ɗo hen mbaɗa sikki tan on paami kadi on keeɓi hen gandal no feewi ko wonno koɗo meɗen ko hamme e li mbata ko ɗo tan baynortoɗen mbaynoɗa bandiraɓe musidɓe tedduɓe heɗotoɓe walla mbiyen yeeɓoɓe Winndere-tv a jarama Seydi Komi a jarama Seydi Ba mi weltima no fewi hayso tawi kam warñanamde holliri onde wona joni garɗon wona joni garɗon gari guilnade eyyi ko yettude on e jarnude on e sembinde Winndere-tv e kadi yimɓeɓe nde tongtata miijoji mbaɗi ni hande waɓene am ina kuula hay miijade walla sa miijima kuula tabitinde mataw ko hangaɓe waɓen Oumar Dor ko men tan jogui cuusal men kañumen ina mbawi urñade so ko dañi foof ƴetta donc so neɗɗo waɗi wayni Winndere-tv ina yaaha e nder nokkuji men ina ruttano histoire uji guure men ina ruttano ɓamtare guure men mairie ji men holno ɓamtorto kala neɗɗo woni yo waɗa hen ɓurtulde mum lamɗam wona ko heewi wona ko famɗi kono kam yo andu ɗum ɗo ko rendo gollanto yooɓe gandu kadi site ji e ɗe gonɗi e ɗemɗe goɗɗe ɗe hen sahaji ni ko site foof ɓurɗo hewde ƴettoje e kecce ko kañum ɓuuri wawde yeeɓede mbeɗa ƴeewa joni sa udditi Winndere-tv ƴeewa élément mbaɗaɗo no foti yimɓe daari ɗum ma taw won kalɗo to kecce mum bolle puyɗe walla ƴatti neɗɗo dañi view uji kewɗi ɗum ne woto belsineɗen to banggue abonnement o kono kadi woto belsineɗen e heɗade ko waɗete ko hen kono noon kadi woto belsineɗen enen e koye men nannude hen ngaalu men hankadi pinal foti ɓosde ɗo ganduɗa ɗo eɗen tolno ɗo eɗen kollira ko joguiɗen ko hollirde ko joguiɗen ko wona bakkade e yeeso Allah no cikkiranno ɗen ni ala ko hollirde tan wonde kala cohluɗo ɗum ko ga ɗum tawate ɗum ɗon mi yetti on no fewi ñagade Allah kadi yo Allah wallu en ha ɗum ɗo wawa yettade fandare mum taw kadi eɗen daña duusoɓe eɗen daña tongtoɓe so wonko jummi e haala ka puujimi yooɓe paam tan komi pokiraɗo kono wona ɗum wonno fandare mum eyyi ko noon tigui yettudema no fewi jarnoɓe no mbiɗen ni tan min mbawi settade darde ma e Winndere-tv ɗum noon min ɗaldatma tan ko Allah ɗum noon min dokkoto on rendez-vous inchallahu rabbi e yewtere wonde taw ko joni min gaari so Allahu lamɗo o jaaɓi ko Oumou Sy Ba wonno debbo mo hoore fonde Thilbou mi jaaɓi Allah jarama on jarama